Assalamu aleykum, yeeɓooɓe chaîne mon Gatamari TV, on calminaama, on bismaama e chaîne mon. Oɗon mbiya kadi, hoto mon yejjid waɗde abonné e chaîne mon Gatamari TV, kadi mbaɗon activer la cloche de notification, ke aussi mbaɗon commenter, mbaɗon aimer vidéo ji ɗi ngannduɗaa ne ndewɗo e chaîne mon Gatamari TV. Comme no nganndirɗon ni, Gatamari TV waɗino, ƴettino initiative pour waawde waɗde couvrir les matchs de phase départementale 2022, zone de Ndioum. Équipe aji baɗɗi représenté zone de Ndioum ɗi ngannduɗaa ko kanji ngoni ASC Darou Salam, ASC Dental, ASC Médine Niang, et également la zone de Gamadji également qui était représentée par l'ASC Thielaw et ASC Kahel Diarra. Donc, ko ɗum Gatamari TV yinno waɗde couvrir, également waɗde couvrir la grande finale départementale édition 2022. Taw waɗi ɗum organisé koye ASC walla zone Niandane e zone de Podor. Donc, no nganndirɗon ni, actuellement to ngonɗen ɗo, heddini men e ko fate équipe aji mbaɗi représenté zone Ndioum e zone Gamadji Sare, ko ASC Darou Salam tan heddi ɗo pour waawde waɗde représenté au niveau des quarts de finale. Donc, ɗo hannde to ngonɗen ɗo, eɗen ɗo e stade professeur Mamadou Gaye de Niandane pour waɗde couvrir match mo ngannduɗaa ne foti jouer entre ASC Lergui e ASC Lergui mo Niandane e ASC Darou Salam, taw ko équipe gummiiɗo to zone de Ndioum. Donc, équipe Gatamari TV waɗi déplacé, ummiima Ndioum, ari haa Niandane pour waawde addande mon ko ngannduɗaa ene jouer e oɗon match hakkunde ASC Darou Salam e ASC Lergui mo Niandane. Haade men faade e nder match mo ngannduɗaa on jouata hakkunde ASC Darou Salam mo Ndioum e ASC Lergui, taw ko ɗo e Niandane équipe o woni, kadi match o ko ɗo e stade Mawɗo Wade, stade Mamadou Gaye mo ngannduɗaa ko ɗo match o jouete. En nduttoto to Ndioum, yimɓe njeeɓa préparation mo ngannduɗaa ko regroupement ASC Darou Salam, holno ɓe mbaɗiri préparé oɗo match, haade men ummaade toon, yimɓe ngarta ɗo e stade Mamadou Gaye mo Niandane. Tout d'abord, min salmina Ndioumnaaɓe fof, ɓe calminaama, ɓe njuuraama. Match o, min mbaɗi ɗum préparé rek, comme no min mbaɗirta préparé match aji amen fof, gila min puɗɗi e départemental o quoi. Instant o ɗo moom, amen heen, ko fotnoo waɗeede fof waɗaama. Côté entraînement, côté ji fof min liggi, min mbaɗi préparé. Te instant o ɗo moom, min mbaɗi prêt pour yahde waɗude affronter équipe mo min poti fottude. Man su ma gëstoo gis public yi waa Ndioum yi rek, damay kontaan. Lépp lu ñu mënoon def, dinañ ko def pour andil leen ndam yi. O match hannde o, min mbaɗi mo abordé comme no min mbaɗata ni, no min mbaɗi ni préparé match aji amen jawtuɗi. Min préparé ɗum comme il le faut. Min ñaago Allah, Allah hokka men e victoire. Caggal no njeeɓɗen ɗiɗon image uji, yimɓe ndutto ɗo to stade Mamadou Gaye mo Niandane. Yimɓe ketto Alpha Bey mo ngannduɗaa koye commission finance ODCAV o woni, kanko ne mo haala men les modalités ɗe ngannduɗaa ko noon yimɓe naatirata stade uji ɗi. Mbele kadi aussi so équipe aji joui haa paari, mbele aɓe keɓa quota ji maɓɓe per diem walla ɓe keɓata. Donc ɗum ɗon ɓooyata, yimɓe ketto Alpha Bey, yimɓe ngarta ɗo e stade Mamadou Gaye. Voilà, eɗen dardi ɗo e Alpha Bey mo ngannduɗaa ko commission finance ODCAV o woni. Mi accu ma salmira e yeeɓooɓe chaîne Gatamari TV. Ok, assalamu aleykum mon ɓa Gatamari TV. On calminaama, on njuuraama. On mbiyaama bisimilla mon e ɗo e Niandane e stade Maître Gaye. Merci, on calminaama. Voilà, min njiɗno ngartana min seeɗa ko faate entrée stade au niveau des stades, deux stades, woni stade Niandane, stade Podor. Entrée o holno wayi par rapport e ticket o, et aussi holno commission o waɗiri organisé pour waawa waɗde des déplacements entre les deux villes? Bon, alhamdoulillahi rabbil alamin, hikka les phases là no mbaɗi déroulé ni. Bien vrai que les frais vraiment sont très énormes. Kono noon, amen mbadda heen pour vraiment ko yo feew, yo moƴƴu. Et surtout au niveau des stades, parce que min mbaɗi hikka ko entrée unique 300 francs. Min mbaɗi entrée unique 300 francs quoi. Le problème anne ko rek, il y a trop, trop, trop de charges. Hikka, il y a trop de charges. Il y a les déplacements. On fait la navette entre Podor et Niandane. On fait 2 jours à Niandane, 2 jours à Podor. Hikka so njeeyi encore la sécurité là, ko ɓeydi. Presque compagnie gonɗo au niveau de Tareji, min ƴetten presque plus de 20 éléments. Kamɓe mbaɗata assurer la sécurité. Ɗum tagi noon affaire o hikka vraiment c'est tellement cher parce qu'on prend le carburant chaque jour entre Podor et Niandane. Ɗum tagi, bon, après les frais jaltooɗo e frais du match o, y a trop encore vraiment e frais ngannduɗaa. Ɗum tagi hikka les ASC sax, sa ƴeewi même les ristournes là, wayani noon, ça varie entre 15, 10 000 et 20 000, ɗum tan haɗata quoi. Ɗum tagi noon vraiment, bon, avec le parrain aussi, il nous a vraiment appuyé de telle sorte que vraiment min mbawi waɗde couvrir certains frais. Mais il y a de ces matchs, parce que surtout à Niandane, tellement enclavé, on va déplacer tous les supporters. Mais à Podor quand même, ɗon suɓori seeɗa parce que c'est accessible. C'est accessible à toutes les ASC. Donc comme les dépenses, non, même si les dépenses sont énormes, quand même, il y a plus de recettes qu'à Niandane, quoi. Dernière question, ko faade e recette aji, est-ce que les équipes qui jouent, équipe aji joué ɗi, est-ce que ɓe oɗo keeɓi hen quota walla ɓe keɓata hen haydara so match o gasi? Duuɓi ɗiɗo jawtuɗi, aɗa yiya min joué match, taw équipe aji keɓani recette. Kono hikka gila min puɗɗi ha joni, tous les matchs équipe aji keeɓa recette. Tous les matchs, heewa famɗi ko keeɓa recette. Ɗum kam hikka kam vraiment ko ala fof biyowo kam heɓani recette. Ko famɗi kam ne heewa recette. À part le match min jouno ɗo à Niandane, min joué hamin goɗɗum, y avait la pluie. Match ɗi mbaɗa reporté, nden kam min mbamto recette, min mbamto parce que match o gasani quoi, yimɓe supporter uji natani. Voilà, recette mbaɗa reporté. Kono à part ça, tous les autres matchs, kala équipe jouɗo, ko famɗi famɗi fof a jogui hen parce que ko seeɗa kam. Voilà, Ngatamar TV wonma remercier. Vraiment, min jetta mon no feewi parce que onon aussi, onon tampi no feewi parce que gila fuɗɗi ha joni, amen jeeɓa mon vraiment, oɗon liggo liggey tiɗɗo entre Niandane e Podor no wayni woɗɗude fof. Vraiment, on garat, mbaɗon couvrir, vraiment, yimɓe fof ne ceydi ko mbatton ko, vraiment, yo yaaru yeeso. Ha mbayon TFM, walla 2S, walla Walfadjri, ha wayi noon, ɗum min ñaagui. Parce que vraiment, liggey mbatton noon ne feewi, ha maayi, niɓɓi ha maayi. Min, des fois sax, mi natat e nder site o, ko heewi mi yeeɓata ɗum, parce que je suis toujours à la porte. Kono koye site mon ƴeeɓanmi ko heewi e nder terrain o. Donc, no vraiment ko mbatton ko ne waɗi fayida. Vraiment, amin mbaɗa mon encouragé no feewi. Merci. Merci. Voilà, eɗen gondi ɗo e ɗe supporter uji garɓe yeɓde match ASC Darou Salam e ASC Lergui. Donc, Kaw Dia, holno jiiruɗa entrée stade mon ɗo hannde ɗe, garangal e supporter uji jumɗi? Eyyi, ko adi fof, mi salminima Samba Thiam, mi salmini jumna arɓe ɗo fof. Vraiment, min tampi koye lawol ngol. Lawol ngol, ngol moƴƴani, ne waɗi gasɗe ha heewi dal. Kadi min gari kadi min dañi ɗo, min donki nadde, sa rawon juuti. Amin jogui on problème dal. Minen sinno sago amen, yo départemental o, yo stade amen par watta joué de Njum dal. Minen pasata Njum, minen pasata Podor. Kono ara ko ɗo e Njum ene heewi dal. Sa yiɗa, a yihat ɗum ne goɗɗo mo wona Njumanajo. Vraiment, Njumanaɓe ene ngara ɗo e doole. Kadi min ngala, am jogui problème, min gaddano otoji bisuji ɗi, min gaddano ɗi. Ngol ɗo ɓe mbi ko lawol ngol muusa bisuji mbawa arde. Min gari koye dappuji, min gari koye jakartaji, min gari koye motoji. Ko yidde amen tan e équipe amen o. Kono noon affaire o ene muusi, ene muusa tellement ha ɗon wawi hadde. Hol erreur watta an eroɗa supporter en Njumnaɓe arɓe ɗon? Eyyi, vraiment, ɓe erto tan ko yooɓe mbaara, yooɓe jaaro haqqille, ɓe mbaara seesa ha Allah yaltina amen e oɗo match. So ɗum ɗo yawti, min ƴeewa ɗum solution goɗɗo. Eyyi, vraiment, lawol ngol kam hannde, amin ñaago Allah rek, yo Allah yaltin amen hen, kono angol muusi. Ɓuurami era fof koye boyji borom jakartaji en ɓe, yooɓe jaaru seesa, Allah nawta amen e dow jaam. Holno jiiruɗa entrée stade o hannde? Entrée stade o no waɗi compliqué déjà, ɗum ɗo filo, c'est pas facile waɗde accès. Kadi lawol ngol aussi ne muusi, minen min tampi, min lori. Oɗo Njum gummiɗa walla? Njum gummiɗa? Njum, eyyi, kam Njumnaɓe kam Sinthiane naɓe. Ɓe, yo poti fewnude stade o hankkadi. Min pofta, min mbasa tawoyde, ɓe mbatta tawde amen. Ɓe mbaɗa coono men, ɓe mbaɗa ɗo daña lawol ngol. A gara waɗde supporter normal? Bien sûr, kam gara waɗde supporter équipe am, Darou Salam. Inchallah. Voilà, en jii supporter uji aɓen caggal men, ko kamɓe ngoni e naat ɗo e stade professeur Mamadou Gueye mo Ndiandane. Donc yimɓe won hen ɓe gollitima ko fate transport, lawol hakkude Njum e Ndiandane walla hakkude Podor e Ndiandane, lawol ngol no wayni muusde. Donc won hen ɓe beddimo erango mo ganduɗa les autorités municipales de Njum pour ɓe mbawa vraiment hirjinde e liggey e stade o, mbeɗa ne yawa parde beele Njumnaɓe ene mbasa dañde ɗiɗo caɗele. Donc e oɗo kadi won mo keɗiɗon ɗo suku debbo mo ganduɗa o haali ko fate par rapport e rang o no wayni juutde. Donc ɗum ɗon foof, supporter uji gona e haalande mon goto maɓɓe foof hol caɗele ɓe jogui par rapport e ɗum. Mais pour l'instant ɗo, on peut dire qu'il y a zéro incident qui est noté par rapport à l'organisation. Par également no yimɓe ɓe natirade e nder stade o. Donc ɓoyata, mbeɗa andi match Darou Salam entre l'ASC Darou Salam e l'ASC Lergui ko joni joni fuɗɗo. Donc joni joni yimɓe dutto e nder stade o, yimɓe ƴeewa holko heewi toon en. Lekki e l'ASC de Ndioum ɗon ɗema Sinatoro. Ɓuri dem na kala ko makkem dem na tali. ASC Lekki. Muy l'équipe de ministre de l'Éducation nationale, Cheikh Oumar Anne. Voilà, première occasion de Ndioum ɗon ɗema Sinatoro. Gardien bi téye na ballon bi. Def na 7 minutes. Waaye toujours Baba ngi des 1 but à 0. So waɗani. Ñoom ñoo nekk en jaune. Actuellement, le contre-attaque de ASC Lergui. Voilà, ballon bi génn na si wet. Voilà. Actuellement, ballon baa ngi nekk ci kaw, ñu ngi ko coow ci kaw. Contre-attaque bi, Ndioum dem na. Attention, attention, qu'est-ce qu'il va faire? Attention! Contre-attaque bi, Ndioum, Ndioum dem na. Attention, attention, qu'est-ce qu'il va faire? Attention! On se bat, on se bat, hey! Allez! Aïe, aïe, aïe. Yo, yo, everyone. Nannge juuɗe, nannge juuɗe. Ala. Yo ɓe lelo. Ɓe mbar rythme o, ɓe lelo. Gars, on participe. Gars, on participe. Ngol de kam. Voilà, coach, aɗen e chaîne Ngatamari TV, donc mbaɗa présenté, salmindira yeeɓooɓe chaîne Ngatamari TV. Assalamu aleykum, wa Ngatamari TV. Hannde min pettino bale équipe Njum o. C'est Babacar Gaye. Babacar Gaye, coach de Lergui. On avait en face de nous une équipe vraiment compétitive. Les deux équipes se sont données à fond, vraiment. Finalement, ɓe mbaɗi match nul, deux buts partout. On a Lergui, ASC Lergui a trois fois dugal gagné, mi anndaa ko ɗon walla. Mais malheureusement, la chance ne nous a pas souri. Et c'est la loi du sport. C'est difficile, c'est dur, mais c'est comme ça le sport. On gère. Mais dans le match, on mbaɗi égalisé à deux reprises, parce que ɓe marki mbaɗon égalisé. Mais holko cikkuɗa yahani équipe ma o hannde réellement? Holko cikkuɗa woni problème équipe ma hannde? Non, c'est le gardien qui n'était pas en forme. Le gardien, parce qu'on a pris deux buts vraiment qu'il ne fallait pas prendre, vraiment. Le gardien même était hors de lui-même, quoi, aujourd'hui. C'est ça qui nous a posé énormément de problèmes. Une équipe qui, si vous n'avez pas un bon gardien, vraiment, c'est grave. C'est ça, quoi, notre malheur aujourd'hui. Voilà, merci coach. Merci, merci, jaajëf, merci. Salmindira yeeɓooɓe chaîne Ngatamari TV. Assalamu aleykum, wa Ngatamari TV. Mi salmini mon onon fof. Mi salmini kala ko finata Njum e ko taarindi muɗum. Voilà, coach, rapidement, yimɓe ngara e match o. Match o, en njii Dar Salam, à chaque fois so marqué, équipe o waɗat, ɓe mbaɗat reprendre en cours du jeu, ɓe mbaɗat égaliser. Holko wonno problème équipe o hannde? Woni problème équipe o parfois ko manque de concentration, quoi. Parce que sa ƴeewi le premier but, bon, on kam ko but arbitre. Mais le deuxième but, ça manque de concentration. Et aussi même la balle ne devait pas aller en corner. Parce qu'on a dégagé mal et on s'est pas concentré. Min concentraki. Allah waɗi yaari noon, balle o yeehi, waɗ tirama corner, corner o waɗama reprendre. Corner o waɗirani reprendre. Après, bon, ça nous a porté préjudice. Mbukkama, boyji mbaɗa manque de concentration, asi balle o wawi yawtude. Après, ɓe mbaɗi égaliser deuxième but o. Donc, mbele cikkuɗa hannde wona chance dëgg dëgg waɗi sourire Dar Salam, parce que même au niveau tir au but, équipe Lergui am joguino possibilité ma trois fois waɗde remporter le match. Effectivement, aɗa anndi football, surtout en matière de série tir au but, ko lucidité, lucidité. Te ɗum ɗo min liggima ɗum ko heewi. Eɗen sikki hanki hay nde garɗen entraînement, on jii min liggima ɗum heewi devant les buts, la concentration des gardiens pour ɓe mbawa yaltinde série penalty, ɗum fof liggama. Kono hankadi ko duwawuji ɗi eɗen gaddi ɗum. Parce que sa ƴeewi falnde men nde ga, hettude nde faade ɗo, presque ko enen tan keddi. Donc goto fof yo jaggu hen ko wawi. Duwaw mum e amin mum no sohla, par men mbaw dañde victoire. Coach, objectif? Objectif o ƴettude yaade final, mais actuellement on se concentre sur le match prochain, woni demi-finale o, après payna goɗɗo. Merci. Inchallah. Merci beaucoup, on jarama. Voilà, caggal nde njeɓɗon grand format, oɗon mbiya hakkunde ASC Lergui, ASC Dar Salam, ko Dar Salam fi par tir au but, mo ngannduɗaa vraiment c'était âprement discuté parce que ɓe njehi haa huitième tir walla voire neuvième tir. Donc on dit que Darou Salam est qualifié pour les demi-finales des phases départementales 2022, taw waɗa ɗum abrité ko Ngenndaan e Podor. Ɗum tigi woni chaîne mon mo ngannduɗaa ko onon jeeyi ɗum koye mon, chaîne gaddoowo les moments forts, les grands événements sportifs au niveau du département, au niveau de la commune Ndioum, au niveau même voire au niveau national, ko ɗo ɓe ngannduɗaa e chaîne mon Gatamari TV. Donc ɗum woni ko yimɓe ngaddannoo mon hannde ɗo e stade professeur Mamadou Gaye de Ngenndaan. Donc ASC Darou Salam qualifié pour les demi-finales. Donc on se donne rendez-vous au niveau des demi-finales pour essayer de voir encore holko ASC Darou Salam waɗan men proposé, holko match uji demi-finale ɗi ngaddantu men ɗo e chaîne mon Gatamari TV. Donc merci beaucoup.